jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar hande ko ñalawma talata ha awri koye goho lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuɗɗi mawnude ko toon to Washington toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon toon to Washington ene wayni ko jamma hanki kamɓe républicain ɓe mbawi dañde député ji jonɗi pour wawde vodde oɗo facture ɗum facture mo ganduɗa kanko Donald Trump omo yinno yettobire makko ko adi 4 lewru juillet ɗum noon ko fête indépendance États-Unis ha nde habaruji men nen toon to New York hono kanko pafdadi jury nene continue ƴewde gueɗe ɗe ganduɗa o fawaɗi ɗum noon tunnadi kadi e habaruji gummi ɗin toon kene wona joni 17 minutes to habaruji men international manam en toon to France hono kanko Emmanuel Macron gardiɗo leydi France o wawi kadi haaldude hono tolno makko mo Russie Vladimir Putin gueɗe ɗe ganduɗa bayruɗi jeeyde guiɗi hitande ujunaji ɗi e nogas ɗiɗi ma en ƴeew kadi koɓe kaldi ko fati ndeɗo haare wonde hakkude kamɓe Russie e Ukraine toon to Sénégal kadi ene wayni ko kanko Ousmane Sonko o ñawoji makko contre Mame Mbaye Niang ene wayni ko Cour suprême salima woppude ndeɗo ñawore ma en ƴeew kadi holko kanko ceerno Bokum ko haali ko faate gueɗe bonɗe ɗe ɗe ganduɗa kanko Ousmane Sonko takkama o haali ɗum wiide wonde ko Allah tan andi ko haɗimo wonde président so woni président holno halkirta leydi Sénégal habaruji men international ma cekkiti toon to Mali ɗum noon ko kamɓe wadboniyankoɓe ɓe jani e nokkuji jeeɗiɗi koye heure goto taw kadi nokkuji goɗɗi cakkitortoɗen habaruji men ko jokkodirde Tijani Niang o wawa rokkuden toɓɓere nde o jogini en ko fate coktal ɓolde ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗi mawnude oɗo journal mo mbaɗanno hande mardi go lewru juillet hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi ma en garta joni joni Senegal, ha Portugal, ha Cameroun, Afrique o Amérique. On doit que se le redito, caraja bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar no mbiɗen e gardinde titre uji meɗen ni habaruji men gueɗoɗen ko toon to États-Unis ko siftindon tan ene wayni ko jamma hanki kamɓe républicain ɓe mbawi dañde yimɓe yonɓe kene mbawa vodde oɗo facture mo kanko Donald Trump o yinno vote donc facture ene wayno ɓenninama toon to Sénat ɗum noon waɗi républicain ji jantuɓe e démocrate en ene wayno ko caggal nde vote ji ɗi mbaɗɗe hono kanko vice président mo États-Unis eno constitution yamirini o wawi kanko hoore makko yantude e wotoɓe ɗum woni woto makko wonti 51 ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni ko ɗum woni ko haalate ɗum ɗon noon wodde oɗo facture noon addi caɗele kewɗe addi caɗele surtout irti haareji hakkude kanko Donald Trump kadi e kanko Elon Musk ɗum noon koko yiya e ñalawma hono kanko Donald Trump toon to yano yillade toon to Florida ɗum noon ko kesso mo ganduɗa kanko gouverneur mo Florida Ron DeSantis mo mahi ɗum toon ɗum noon ko yidde wadde hen yimɓe taw ko yimɓe ɓe jeeyaka ɗo hen donc e nder ko nanamo haala kanko Donald Trump fuɗɗima toon de o wi wonde ko département mo kanko Elon Musk mo ardino o ko wiyete Doge o wi oɗo département ko département ko bone e kadi ko oɗon bone kañum hoore ma ruttide Elon Musk ne ñaama ɗum e kadi kanko hoore makko Donald Trump o rentini o wi Elon Musk ko fijirta ko jeygol haalde makko boni walla toon jaam walla koye noon ɗum to mo arti mum kono noon ko teskira hono kanko Elon Musk en tunnadi kadi haaluji jaltuɗo o wi wonde kala mo ganduɗa en taw ko député wooti e nder oɗo facture élection ngaji garoji taw ko élection ngaji ko fate sarɗiyankoɓe garoji e hitande ujunaji ɗi nogas jeegom ɓeɗo fof mo wat so tawi mo wuuri ɓeɗo fof mo wat feere ha perte ɗum noon siftinde ɗon Elon Musk kañum hoore mum wona républicain wonno wona kadi sey Donald Trump wonno kono ene wayno ko nde woteji ndi ɓaydi nde ko kanko hoore makko sibabu nde hande ɗaminade won caɗele ɗe joguino e laamu président Joe Biden surtout caɗele ko fate tribunal uji kanko hoore makko yante Donald Trump jantudemo Donald Trump noon wallimo kanko hoore makko Elon Musk heɓde contrat ji kewɗi wallimo kadi caɗele kewɗe ɗe joguino ko fate tribunal surtout business aji makko ɗum ɗo foof momtede kono noon oɗo saha sibabu nde contindemo kanko Elon Musk kadi mo continue mo haɓa e Donald Trump hankkadi ko pelliɗo ɗum noon kadi hawnaki ma addu caɗele goɗɗe
wonande hakkunde maɓɓe caɗele goɗɗe ɗe walla hareji goɗɗi gumiti ɗi ko hareji hakkunde kanko Donald Trump e kala mo républicain foɗɗo saliɗo wodde walla kañum hoore mum hay sinno haali haala bonka ko fati oɗo facture ɗum noon ne wayno ko mo toɓɓi oɗo saha joni ko biyeteɗo Tom Tillis jeeyaɗo toon to Caroline du Nord kañum hoore mumen wayno biɗo ko nde ko warta e oɗo facture sibabu no oɗo facture so wotama addanta ko caɗele mawɗe wonande kamɓe yimɓe toon jeeyaɓe to Caroline du Nord donc wayno ko kanko Donald Trump tuggi hanki jamma mo no gemba hono biyeteɗo Laura Trump ko esi en wayno wiide wonde ko Laura Trump yo won candidate pour toon to Caroline du Nord sénat mabɓe lomto ko hono kanko Tom Tillis noon en wayno ko haalino gila heccitawi walla kadi ɗum wi wonde ko hankadi ɗaminaki kañum hoore wontude candidat ɗum ɗo fof noon ko caɗele jogorɗe kadi addude parti kamɓe wonɓe parti républicain surtout kadi no ɗamina hen hono kanko Rampol kadi o weltaki e oɗo facture ko hawnaki kamɓe démocrate koɓe jogui koɓe kutorto sibabu no oɗo facture ko gueɗe patuɗe en surtout social sécurité gueɗe patuɗe e médicaire gueɗe patuɗe kadi suɓade won gueɗe ɗe ganduɗa hen balloje rewɓe ko nokkuji ɗi ganduɗa hen sukaɓe rewɓe ne cafro hen walla sukaɓe rewɓe ene ballatano hen so tawi koko yimɓe ɓe ganduɗa fuɗɗiɓe wonɓe deedi lawol gadnol donc ɓe takki oɗon organisation ko organisation ballowo ko fati avortement kanko Donald Trump mo toɓɓi oɗo facture mo joofi yen ɗum ɗon ko fati ɗum ɗon facture o kadi en jeeya hen kalisaji kewɗi kanko Donald Trump ɗi yiiɗi hutorade pour ko fate nangude yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko yimɓe émigré ɗo e leydi he ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kamɓe démocrate en eɓe ɗamini wadde ɗum ɗo hen hunde nde campagne mum mbaɗata pour foɗodirde e won place uji wonɗi ganduɗa hon républicain jogui heftude ɗum beele eɓe jogo keewal to cuuɗi ɗiɗi fof toon to sénat et suude représentant ji donc hande ko fati oɗo facture hay sinde ko kamɓe républicain ji ɓe dañi 51 vote ɓennde oɗo facture hanki jamma ɗum noon toon to sénat ene wayno ko hande facture o ne waɗi en jogui caɗele wonande kamɓe républicain ji toon to suude représentant ji siftinde on tan toon to sénat kamɓe républicain ɓe jogui ko 53 jonde démocrate en jogui ko 54 jonde indépendant mi jogui ko jonɗe ɗiɗi ko teskira han jamma hen ko woni républicain ji tati jante kamɓe démocrate en calimo votande kanko Donald Trump ɗum noon ɓeɗon républicain ko Susan Collins jeeyaɗo toon to Maine Rampol jeeyaɗo toon to Kentucky e kanko Tom Tillis jeeyaɗo toon to Caroline du Nord ɗum woni ene wayno ko jogorno wonde ko 50-50 par ce que ɓeɗo tata jante 55 démocrate wonata ko 54 jonde donc so tawi indépendant ji ɗi jante mabɓe kamɓe démocrate en fonno wonde ko 50-50 jon noon sibabude kanko jeedi Vincent mo tawano toon kanko woni toujours gardotoɗo sénat ene wayno ko alay saago wota ko républicain ji ɗum woni 51 contre 50 ko ɗum waɗi oto saha joni hono sénateur uji won républicain ji fuɗɗiɓe nimside koni holkoni sababu ni kañumen goosi pour oɗo facture ene jeeya hen sénatrice jeeyaɗo toon to Alaska hono kanko biyeteɗo Lisa Murkowski ɗum ne kadi komo meeɗani wonde sehil Donald Trump ko noon e nder kadi caggal nde voɗo ɓenni ko yimɓeɓe jeeyaɓe toon to Alaska ene wayno ko way koni ko gultinimo o wi wonde ko pourquoi omo voto oɗo facture tawde oɗo facture ko teskita hen ko hawnaki kadi ma dartin kala ko wiyete Medicaid noon ko assurance médical mo ganduɗa yimɓe hewɓe ne keeɓa ɗum ɗo en waɗi pour safaruji e pour ñamde kadi oɗo facture kadi ma dartin kadi ko wiyete food stamp ɗum noon ko enen ko assistance mo ganduɗa miskine ɓe jogui ko fate ñamde nde yimɓe gultinimo ɗum kanko oɗo debbo biyeteɗo Lisa Murkowski wi wonde ene wayno ko kanko hoore makko o ronki andude holko waɗata ni kono finalement haysino voti wonde pour facture o ene wayno ko hande mo jogui fayre holko oɗo facture jogor wadde surtout henne ko fati en Medicaid ko fati en food stamp e ko fati bénéfice aji kewɗi miskineɓe keɓanno ɗum noon e wayno ko démocrate en kañumen koye mumen nene continue oɗo sadio enen kutoro haalluji makko ɗi sibabu ndo nimsiti holko wonɗimo vodde gueɗe ɗe ɓe ganduɗa ɗe ɓe jogori hutorade toon e campagne uji élection ngaji législative ɗum noon ko wonande ha sarɗiyankoɓe hitande ujunnaji 2026 hitande ujunnaji 2027 donc ene wayno ko toon to suudu représentant ji kamɓe républicain ji ene wayno kadi ɓe jogui probléme par ce que soɓe perdi yimɓe tato toon ene wayno ko oɗo facture jogorani yarude yeeso
ɗum noon ko ɗum fada ene wayno ko républicain ji kewɗi wonɓe toon to suudu représentant ji puɗɗima déjà wiide oɗo facture waddude hen ƴattoje wi oɗo facture ko kañumen jiiɗa ni haalde haala makko ɗum noon andaka taw holno ɗum jogori wadde donc hay sinno votama toon to Sénat e o ɗaminaka mo on ɓenna toon to suudu représentant ji kono balɗe garoje ɗe ma en ƴeewa kadi kanko Donald Trump holko wawi wadde ko teskita hen tan ene wayno ko ñalawma hanki o foof kanko Donald Trump wiya o ñalli ko toon to Virginia de joude golf makko taw sénateur uji kañumen koye men ñalli toon to Washington ene ƴeewa holno votiri kono ko nder jamma o arti ɗum kanko hoore makko woni téléphone aji omo ƴettoɓe yimɓe ɓe ganduɗa kala mo jogorani votandemo omo hulɓini ɗumen walla omo menace ɗumen alors que kanko hoore makko ñalli koye pijirleji makko ko wawi wonde foof waɗo facture ne fada kadi kamɓe suudu représentant ji holko ɓe jogori haalde hen e kadi holno ɗum jogori waade hande e nder ko yalti hono kanko Donald Trump programme makko biyaɗo wonde ko yalti e ñalawma he hono yitama wonde kanko Donald Trump omo ɗamini ummide programme mawɗo programme o noon ene wayno ko heftude nationalité mo ganduɗa ene kala gonɗo ɗo tawde jomum jibinaka ɗo ene heeɓi ko kayitaji ha woni naturalisé ha wonti citoyen so tawi jomum meeɗi dañde crime donc e tungnade hande kamɓe laamu ngo koɓe kalata ko tawde ɗiɗo kayitaji walla oɗo déclaration oɗo note neldaɗo toon ministére de la justice ko secret woni noon kono yaltini ɗum ko NPR ene wayno ko kamɓe laamu ngo ɓe defanta koye mabɓe joni wiide wonde ko pour heftude nationalité bawɗo wonde fuɗo e Amérique oɗo saha joni ɓe joofi tan ko yimɓe ɓe ganduɗa hen waɗɓe crime aji surtout ko wayno terrorisme en walla fraude aji mawɗi ɗum noon ene wayno ko tungnade kadi haralaɓe ko fate justice hewɓe ko kaali mbi wonde ko ɗum ɗo kadi ko procédure mo meeɗani waɗede guila hitande 1997 ɗum noon ko guila makko kanko makar ko wawi wonde foye noon ko kanko Donald Trump umminde ɗum ɗo hande kadi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en jogori addude caɗele mawɗe wonande yimɓe wontuɓe américain ji wonɓe ɗo henne ken hiisi hakke 25 million neɗɗo taw ko yimɓe heɓɓe kayitaji wontuɓe citoyen ji américain ji taw jibinaka ɗo henne donc hande kanko Donald Trump kadi ene wayno yellima toon hande to Florida ɗum noon Florida to ko arno toon ko uddidde kaso goto mo ganduɗa kanko DeSantis ɗum noon ko gouverneur mo Florida mo mahi toon oɗo kaso kadi ko kaso ɓe mbiyata ɗum ko kaso pour noodi ɗum noon ko ene wayno ko nokku mo ganduɗa kittude no fewi ko jamɗe ɓooli goni hen e ko nokku kadi kamɓe haɓanteɓe ko fati haqqille innama adi ɓe mbi oɗo kaso ko hunde nde fotani wonde kanko DeSantis noon siftinde kanko Donald Trump ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe beldani kono noon sibabude gueɗe ɗe ganduɗa en Donald Trump ko waɗi programme uji muɗum hono kanko DeSantis sibamo supportide ɗum ene wayno ko ceylagal mabɓe ɓeydima mawnude oɗo saha joni siftintan toon Ron DeSantis kañum woni gouverneur toon to Florida kañum hoore mum meeɗin wonde candidat élection ngaji ɓennuɗi ɗi kono ene wayno ko caggal muɗum kañum hoore mum droppinde tawa wonde ko kanko Donald Trump kanko woni cuɓaɗo yo won candidat e nder élection ngaji primaire ɗi républicain ji habruji cakkiti ko yani joni hono toon to New York hono kanko Sean Diddy ɗum gandiraɗo daadi ene wayno ko ñawore makko nene continue siftinde on tan ko hanki hono kamɓe juruji ɗi ɓe dokkino note wonde fade juge o gardiɗo suudu ñawore wonde ko ɓe donki nanodirde sibabu woni goto e mabɓe kamɓe wonɓe toon juruji ene wayno ɗoftaki jamiroje kanko juge jamiri ɗum noon ko instruction ngaji kono ene wayno ko yalte kikiɗe e noon kamɓe juruji ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe mbawi nanodirde e won gueɗe ɗe ganduɗa kanko pafdadi omo takka kono ene wayno ko won gueɗe kadi ɓe kettiɓe nanodiraɗe kanko juge o noon o yamiriɓe o wiɓe ɓe continue wadde délibération ko fate hen ko takka ko gueɗe won ɗeɗo takka kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe e jawdi holno dañiri ndiɗon jawdi taw ko jawdi kadi déclaraka ɗum noon kadi ko jiiɗa e nene gueɗe kadi ɗe o takka wonde o yani oɗo suka debbo ɓuuri ɗum dole o yani muɗum tumnade hande rapport gumi toon eɓe ɗamini wonde ko ɗo e 48 heures hawnaki maɓe mbawa nanodirde e ɗeɗon toɓɓe kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Juillet Sare habruji men international puɗɗoɗen ko toon to France tugnadi kadi ko yalti radio France international hande hono kanko Emmanuel Macron gardiɗo leydi France o wawide jokkodirde e Vladimir Putin par téléphone ɗum noon e wayno koɓe kaldi caggal nde mbayri haaldude guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi siftinde on tan kay ndeɗo haare wonande toon to hakkude Russie e Ukraine hono kamɓe France ɓe darinomo hen no fewi pour wawde ƴewde beele guerre o ene daro oɗo saha joni wayno ko hande kadi ɓe mbawi haldude tugnana hande ko joguiɓe konngol toon to Élysée ɗum noon Élysée ko toon to
woni gardingo France ɓe mbi wonde ko kanko président Emmanuel Macron haala makko ene wayno o wawi siftinde hono Vladimir Putin wonde ko France kañum hoore mum ene supporti souveraineté Ukraine teddinego ɗum noon ko leydi ndi fof no wurno o wawi kadi noddu kanko Emmanuel Macron o namdade wonde ko yo kamɓe ɗiɗo ɓeɗo haɓoɓe ɗiɗo eɓe dartin jeygol ko yacci ɓe puɗɗo kamɓe Ukraine e Russie kadi ko haaldude beele ndeɗo haara wonde toon taw ne wawa réglede kadi jaam juɗɗo ne wawa dañede toon kono noon tugnade ko haaluji gomri toon to Moscou hono kanko Vladimir Putin o haali kanko ne hunde ko jiida e ko Emmanuel Macron haali o siftiri wonde ko ndeɗo haare wonde hakkude Russie e Ukraine ɗum ɗo fof ko sibabunde kamɓe politique mabɓe kamɓe état ji occidentaux ji ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɗiɗo état ji occidentaux ji ɗum noon haalata ko leyɗele gonɗe surtout e OTAN ene wayno ko ɗeɗo leyɗele ene wayno ko meeɗani teddinde kisal mabɓe kamɓe Russie duuɓi kewɗi ene wayno kadi ene kutoro Ukraine pour campagne uji contre Russie wawi wonde foof ene wayno on kanko Vladimir haalni Emmanuel Macron kala jaam bawɗo dañede to Ukraine ene wayno ko jaam o foti wonde ko global e kadi ko jaam kadi mo ganduɗa juuso surtout kadi taw oɗon jaam kadi il faut ko kala ko woni sibabu ndeɗo haare taw ɗiɗon sababuji fof ene mbawa ittede oɗon jaam kadi taw ko kañum hoore mum ene wawi heftinde hono leyɗele ɗe goori e tugnade hande haralaɓe ko fati habaruji toon to radio France international ɓe mbi donc ene wayno ko kanko Putin ko yiiɗi wiide tan wonde ko oɗo sadio joni kala leyɗele ɗe ganduɗa kamɓe Russie ɓe pawi hen juuɗe mabɓe ɗeɗen leyɗele ɓe gummotako hen habaruji men hande toon to Mali tugnade kadi ko radio France international haali wi wonde ko yimɓe wat boniyankoɓe jani e nokkuji jeeɗiɗi ɗum noon ko nokkuji jeeɗiɗi fof ene wayno dumunno goto ɓe piiɗu men ɗum noon tugnade hande habaruji gomriɗi toon ɓe mbi wonde ko ɗiɗon nokkuji ne jeeya hen nokkuji gonɗi toon to Kay gonɗi toon to Nioro e gonɗi toon to Niono surtout ko ɗiɗon nokkuji ɓuuri fiyede hen tugnade hande konngol gomigol toon to état major mo Mali communiqué haali wi wonde ko guure jeeɗiɗi janama toon to Mali ɗum noon ko hande subaka talata taw ko subaka law ɗum noon ɗeɗon guure jeeɗiɗi jana ko hande talata goo lewru juillet tan ujunnaji ɗi e nogas joyyi ngol ɗo jangol kadi ɓe mbi waɗi toon ko subaka law tugnade hande communiqué haali mbi wonde ko ɗiɗo attaque uji ko gueɗe pewjaɗe kadi ene jaadi kañumen fof mbaddi lawol goto ɗum ɗo fof waɗi ko contre position ngaji mabɓe communiqué o ndimti hen guure gonɗe toon to Kay Nioro de Sahel e Niono ɗum noon ko banggue rewo leydi ndi ɗum noon kadi mbi waɗni kadi ɗum ɗon kadi koye nokkuji sara frontiére uji hakkude Sénégal e Mauritanie donc ene wayno ɗiɗo groupe aji kañumen koye men ko groupe aji biyeteɗi jinin kadi ko groupe aji jokkodiri e Al-Qaïda e kadi ko kañumen ko mbaɗi revendication o nguɗon janggu donc tugnade hande ko winda toon to Dakar Actuel sibabude nguɗon janggu hono kanko gouverneur région Kay biyeteɗo général de brigade Moussa Soumaré o yamiri wonde ko couvre feu yo waɗe toon to Kay ɗum noon couvre feu ko pour balɗe 30 couvre feu kadi wiide mabɓe kadi ko tuggi ñalawma talata hande ha yettanima ñalawma alarba 30 lewru juillet ɗum noon fuɗɗoto ko tuggi 9h jamma ha yettanma 6h subaka tugnade hande article uji ene fada hawnaki janggo alarba hawnaki ma ande no foti ko bonna toon e waraɓe toon kono noon kam ɗum ɗo kam ko hunde adande wonande kamɓe ɓe ɗo e wadde boniyankoɓe yande e nokkuji jeeɗiɗi waddi koye heure goto taw kadi ko nokkuji ɗi jiida habaruji men toon to Sénégal e tugnade kadi ko winda toon to Dakar actualité on kanko Ousmane Sonko affaire makko walla caɗele gonnoɗo hakkude makko kanko Mame Mbaye Niang ɗum noon kañum hoore mum ko gonnoɗo ministre ene wayno ko cour suprême o Sénégal yamiri wonde ko ñawore kanko Ousmane Sonko fawande pour wonde ko kanko tooñi e ndeɗo ñawore kadi surtout ɗaɓɓade mabɓe kanko Ousmane Sonko e avocat ji makko pour ndeɗo ñawore dartini ko kamɓe cour suprême ɓe jaɓani ɗum koye wiide mabɓe konde ko Ousmane Sonko takkano ko guila oɗon saaha kañum hoore mum no opposition taw kone takkuno wonde wi kone jogui rapport o pour wiide wonde ko wonde gueɗe gonɗe hen surtout ene goɗe ɗe henna ko gueɗe ɗe moƴƴani o kolloje wonde inspection générale des finances surtout e programme o ganduɗa biyeteɗo Prodac ɗeɗon gueɗe kadi ko gueɗe turmuɗi taw kanko hoore makko Mame Mbaye Niang omo inde makko ni tulmina hen ko ɗum waɗi nden o porta plainte nde ene wayno ko tribunal gadano biyeteɗo chambre pénal kañum hoore mum rokkino Mame Mbaye Niang gonga ko caggal nde woteji ɗi nde ɓe keeɓi laamu nde hono kanko Ousmane Sonko e avocat ji makko mbino wonde ko oɗo ɗeɗo kadi yo dartini ñawore adande nde noon e wayno ko kanko Ousmane Sonko o fawanoma yo sokke lebbi 6
lebbi jeegom ɗi henna kadi ko lebbi ko mbiyete kaso avec sursis ɗum no firti ko yahata kaso e kadi o wiyanoma yo yobba ko wiyete henna yo yoɓ alaman ko wawi wonde fof ene wayno ko cour suprême ko yamiri joni ko kanko Ousmane Sonko kala ñawore waɗa noon nden ɗum noon ko kala ko haala hen desuji kalaɗe hen kanko Ousmane Sonko ko alay saago jaɓirta ɗum e kadi ndeɗon ñawore yamirno ko wonde ko kanko Ousmane Sonko yo yoɓ kene wona 200 000 francs CFA yo yoɓ ɗum pour hono kanko ancien ministre ɗo sibabude o tooñi ɗum walla o takki ɗum walla o fawi ɗum haaluji ɗi ganduɗa henne information hande toon Sénégal kadi kanko Ousmane Sonko haaluji jaltuji oɗo dumum foof e médias sociaux ji ene wayno ɗon ɗo wiyata wonde ko Allah tan andi ko waɗimo wonde président par ce que so tawi wonino président ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa henne leydi ndi ɓe guuri ndi ɓe guuri koye leydi ndi yimɓe ɓe ganduɗa henna fonnoɓe deƴƴinede ko kañumen jogui haqqe e haalde ɗum noon e wayno ko ɗiɗo halluji kadi ko halluji bonɗi ɗi ganduɗa hen médias sociaux ji ne kaala hen kono noon e nder ko sognade kadi e nder ko kanko biyeteɗo Ceerno Bocoum kanko woni président mouvement biyeteɗo agir ko haali o wi wonde ko ɗiɗo halluji ɗi ganduɗa kanko gardiɗo laamu leydi Sénégal ko halluji kulɓiniɗi kadi ko halluji bonɗi e wiide makko kadi o wi wonde ko kanko Ceerno Bocoum o wi wonde ɗum ɗo ko déclaration mo ganduɗa kanko premier ministre hollata wonde ko kanko premier ministre o yiiɗi ko laamorade taw hutorade ko fate dictature o liyede mawnide démocratie kanko Ceerno Bocoum kadi o ɓeydi hen o wi ɗum ɗo fof wonani kawis surtout so yiyama kanko premier ministre Ousmane Sonko omo hebbini jokkodiral makko e ɓeɗo yimɓe ardiɓe laamuji militaire uji gonɗi toon e leyɗele ɗeɗo tati kono Mali Burkina Faso ene wonde Niger e kadi so yiyama kanko hoore makko kadi rokkude fayida no fewi hono parti mo Chine biyeteɗo parti communiste ɗum ɗo fof ko yidde wonde kala ko fate henne dictature donc ene wayno ko kanko ancien député o wi wonde ko Ousmane Sonko ene wayno famni yimɓeɓe tan oɗo saha joni kono kanko président Bassirou Diomaye Faye kañum hoore mum ko kañum woni frein gueɗe bonɗe ɗe yiiɗi wadde leydi Sénégal Allah ko moƴƴo nde continue rende ndiɗo leydi e kadi ene wayno ko Allah waɗi kadi Sénégal suuɓi président mo ganduɗa henna au moins so jogguiɗo kam hattan wawde limidde gueɗe ɓurtuɗe ɗe kanko premier ministre mo Ousmane Sonko waɗata ɗum noon e wayno ko ɗiɗo halluji kadi ko halluji kanko Ousmane Sonko yiyama e vidéo jomo haala halluji baɗini en hawnaki kadi ɗum ɗo kadi ma continue wadde dukoji toon to Sénégal kabaruji men coftal balli jencudi potit e coupe du monde club 8e de finale ene jokki to leyɗele dentude États-Unis ko ɓoyani ko Real Madrid wawi ɓennude dawal 8e de finale caggal polgu mabɓe yesso kippu Juventus loggol gotol ndiga ɗo e waktuji seeɗe Dortmund ma hiwdiri kippu Monteres andamo potitte quart de finale coupe du monde club jogor fuddade ko ñalawma aljuma ne hawray nayi lewru juillet hitande ujunnaji ɗe 25 Fremens ma hiwdire kippu Al Hilal ñalawma A7 kippu Palmares ma hiwdire Chelsea Bayern Dominique ma hiwdire Paris Saint-Germain kiwdira saket ngal Real Madrid ne sabbi hakkunde potital kippu Dortmund e kippu Monteres jencuudi championnat mo leydi Mauritanie 3e division ñalawma hande kippu ASC Arafat kañum heeɓi polga yesso étoile mo Nouakchott logguiɗiɗe loggol gotol FC Nahda mo Riyad kañum heeɓi fartange yesso kippu Entente FC taw ko logginayi ndiga championnat régional mo Nouakchott Sud pottitte ɗiɗi ñalawma hande FC Salam kañum heeɓi polgue yesso Espoir mo Elmina taw ko logguiɗiɗe ndiga deuxiéme aire kippu FC 12 kañum hiwdirno e lac 9 kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki on partout tourma jowol sukaɓe yaroɓe duuɓi 17 woni I18 jogori fuɗɗade ko 10 nduɗo lewru ndu gonɗen ne waɗi diɗɗe ɗiɗi Pulaar en tawe hen loode jama Salndu Fouta ASC Garage e kippu FC Banlieue Poule B en tawe hen hayre Yulnde Bilbassi e kippu World Vision kabaruji men coftal balli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol to mbawi wonde foof Tijane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare haɓruɗi min jogon noon hannde oɗo ñalawma talata e 2 juillet hitande ujunaji ɗiɗi e 25 gasi haalaɓe ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi siftinɗon tan hannde ko talata 2 juillet hitande ujunaji ɗiɗi e 25 ko musidɗo mon Amadou Touré haldanamo en ballodiri e journal o hono Foutanki Diaw directeur programme radio Jowol Sare en mbaali jaam ha janggo ma en gartu kadi on jarama